min goni geje nde san danaka hedde 15 jours lon yimbe be puddi rutade pina tawa 3 personnes mayi de personnes taw be ganduda ko neddo ma ko sehilma mo gimidda on fo de dimijo on fo jogino njorto modjo on fo kadi jogino intention pour yade keboyon ko keboyon ko ha bawon wadde partager e fami mun e tu god fof won ko immini dum tawa yimbe na mayi ndu won non dum beddo don hunde ne ganduda vraiment ka ne hulbini me ko yettere Allah so tawi ayi ayade chapande jago mo neddo ko fawi kambe fo be keddi men ani 8 personnes a heddi hemen arti wadde an a hebi ko buri ko jilo ton da ko. What's up guys, okuri jazz, j'espère que vous avez un jam bismillah mon olé vidéo. Hande de ngondi doy Aliwan erdo ko halande men tiadele mo khawri e lawol mudum Espagne. Aliwan mi tialmini min juri mam kade mi bima bismillah ma doy ala kira. Eh mi salminti mon juri mam nyaagi mon duaw. Mi salmini dennagal yebi yankobe ala kirol. Oko Aliwan gorko mo Madina Gounas Arno hoccindirde mo. Salam tigi Aliwan so min pami 12 août 2022 gumida do pour ettude lade de ngam yade Espagne. Aliwan mi jidi famni hande ko nanuma e goldo lawol. Eh nani kam goldo lawol ton ko foti nanudo gorko e lawol ko won to tolnorda jonde ala te enen fo e majjani Senegal no sifuri ada way wondo do dubi temdere wala dubi ujuner ar li gota way yanen horema ndeke non en so tawi a yonti e nokku il faut ngimoda jewa wadde hunde pour ha mbawa yaltude hen mi natirano hen sababu nde goddum natirno mi hen sababu ni yirtude hen horam ha hebde ko njilo hom ko hambe wawa danji kadi ko njilo hom ko dum tan nanuno kam hen kono wona e hunde holno dinirda ngollo lawol wodi holno hol garde ma wima ali ngollo lawol ne wodi e den jaha Espagne wala ko an wadi an yili ha ngirda ngollo lawol wala ay ko min min jodi ha welimi parce que ne do deux fois jodor ha tonoda e nokuran jiya hunde kadi nana hunde jaha hen hade mi yade hen minani hunde fof kadi mi yi yahobe be kadi situation mo ngurato nde wonno lawol ngol ado wawi salade mais so tawi yonti atinera ko imminma e ndeke non de yonti ne min mitinani ko imminim mi wadje ke jeki tan bakki mi sako dimmi mi jonde bim ko jewoyte ko e imotobe ne jewoybe ala huburi mi wadde ndeke non min hol ko sabi ngodo jodo putum ko immade mi jew ya hono no kambe ni me wendo ne yimbe mo jukundirda ha bawda yaade ha bawda hebde lana jehoba Espagne ko holto jida ben yimbe wala holto ngandirda e mabbe ay min ngimmi do nde mi jettano intention pour yaade parce que ngimmi do nde bammi ko no wadi direct ne jittimi no wadi bu nde mi boyi no wadi bu mbol liggo liggotomi no wadi bu nde ko e laade liggotomi mbodo yaha mbodo pcr mbodo jagu ya leddi mbodo art ada wonde yimbe des fois mbada jeki jeki jiya neddo ma yehi yettima nodduma wiya yettima premièrement o jettumi intention e der lana min minene bimi liggito min badi min jetti jour ko to min jehi ni min jehi nde min jagga mare jaggi amen don beeda mbada refule min mbada refule ha ros on saha ndukkiti min jottimi ko weli mi tan naadmi hen quoi kono wona neddo parce que min mo won neddo mo ganduda wona neddo nan naami e hunde ko min welere min nan en horam mais hala neddo tagara am na de hunde be onon non no foti balle ke don na wadde e ngulon lawol ay balle de kam ko min kebi wadde hen ko ko hedde au moins 4 jours min en der ndiyam jour samedi min badi départ hakkunde noa de bo e Maroc on saha kam koy noa debu ngoni parce que min gimmi don ko 21h min badi départ kono 21h no min dewani direct lan min ngoni koy désiré min ngone e min timmi hedde chapande jeetato en joyo e min kucciani pour falduyade lanaka ha tera min jola deke tero nde non ko hedde danaka min nati 3h du matin hakkun e 3h du matin min jole lan he deke dari nde ko tere katere dana ko ko hedde en wadda seeda parce que min jollar ne goto fof ndiyam arar ko e dana mum bem pejje da ngara hen min joli woni jolbe wonbe jolani way an mo jukundirda hanu da holto jir da be holto gandidirda e mabbe ay wonno neddo so tawi a jetti intention wadde hunde ada ndara ada hedo ada yiya
kadi ka nani hen kadi ka liggorodo e der ko liggorla ho kadi ko hen be jahat wadde ko dum tan saabi ha gandumi no sifuri ha gandum no wadare ha gandumi gadi to neddo rewata ha jokkundira e noobe be ha werse kalis mum ko non badirmi ha jokkundirme e noobe be bersimi kalisam jokkundirme e yahobe ono bandirabam tan halpul rewe jolfube dendangal ganduda intention mun tan ko imade afrique faade europe kono sifuri me ko don ko ça veut dire koy laade mo jaharon mo liggoron daade koy ko den laade jahara espagne wala ko laade godde espagne yes sabo so tawi ada liggo laade annanuma e laade tan ko hajuma o ha humto so tawi anani laade de neddo ara ha nuwadi bo saggo don en liggo laade so tawi a jetti intention pour wadde hunde comme zone an jidda yaade ko espagne a wawa arde benna espagne direct tawa rewane laade il fof njogoda ciusal ewa muluji di mbawa yaadude mabbe njokkundira e mabbe mbawa wonde der ada yaada arta ha ganda holnu sifuri de mbawa yaade semi fami a video ha njokkundira mabbe njobda kalis kalis njobduno fo ma tonno e holdon no fere min ko 700 000 joni 700 000 voyage fo ko 700 000 ha ay 700 000 joni on yobbe hen 500 on yobbe hen 400 000 min horam gandum min ko 700 000 joni lewre 4 jours e der don fo e don gone ndiyam on hemnobe ummade do ummade gil nuade fo on kebini yettade wala on holno way no tos demin ngimmi min bad departe premier jour vraiment comme min dogi demin joli demin dogi dogol normal to parce qu'on sa gejo ene normal gejo ene normal demin bad departe min dogi deuxième jour kadi min dogi troisième jour mo ganduda e min potinade espagne parce que danaka comme min kedra hakkunu don espagne musikan suma timmo comme yede kilo parce que min jewi gps min tawi hakkun hanki don ko espagne tam min pay min natat ilo tan quarus ar jatta amen de min gondon non al halonde arane parce que min belti e min jabbondira wonde no min bade lawo ngoni hankade ni min jewi gps min tawi hande ko espagne tam min natat min belti hedde 4h du matin ski hakkunde 3h 4h danak min nata espagne min garane to min belti do min mar won do bar on sa jagunor baro en tampi ngabumi do parce que min rewe geje jagum baro e min jahi min jawto goddon jogi gps ha hendu yane amen don hendu mount hendu no ganduda veramaga hay gor famani no ardi yane amen do lanaka heli les min gimmi min badi as bedan bada as demin gi de henundu arne mi beeda mbada as min biyu min bat ser men da su tayi ado wandi woni ser ser woni jatta bogongol beddoda les hangol jag daro don don ha henundu uso on sa ben non demin badi ser de min de ken to min beddi don do e henundu e hewde min baawa de retour ni maroc min baawa de retour en noadibu kad min baawa yettare espagne parce hankadi henundu juuki amen min beddi bogongol min koli ko fewnat no don ko min pewni dum min biya min jor min beddi min biya min lela don sed min goni don min gondon de ken kaabul mo beddi o jaggani lan ka routine amen tiagal de routine amen tiagal de amin kejjutuyi min yewti gps o parce que gps o danaka min min diam parce que satellite ko il faut no il faut nangé mo dum do sedan ni jaggam parce que satellite ko so tawi a yehi ha jokku ha wadi dépenser o gps o pour jaggamu webara min donki jaggon min biya min gondon wadde ha wer min gaccirno lanaka ha wer min jagga gps min jewa min jagga satellite min jewa est ce que to min gondo actuellement de min jewi dum min tawi min duttirima to min duttiri hankadin ko bangé jehde ga min duttiri min pini min kubi machino min dogi sed machino pani min jogino machine secours machine 40 min badi min dajjirimo min badi mo branger pour min jaha on nekere yi ha boy sali min tolni en nokko tan e tonkude halaka min gaccir ko yamene al fa sangade ne gps fonno no da men gps boni hollita amen lawo gps boni masingaaji gonno koyde amen masingaaji chalim e min gondo non desan yalla yurmo ya fo en gambie gor vraiment ka ko neddo mojjo kadi ko neddo mo ganduda daranima amen hen parce que jaha e lawol onon fo kon jenuji kon sukabe jaada e burdo mo dol burdo mo duubi en wayro non wonde min mi hebi ho kebannomi mi rewi to dewannomi hande onon goymi ko onon sukabe onon fo son keddimo do hande avenir mon
do haado do dum en musim il faut mi wada takku pour ham waaw hubud masingo en fo njalter min baddi hen min donki min goni geje de san danaka de 15 jours do ni bebe puddi rutade pina tawa 3 personnes may de personnes taw ganduda ko neddo ma ko sehin ma mo ngimitda on fo de dimijo on fo jogino njorto mojjo on fo kadi jogino intention pour yade keboyon ko keboyon ko ha bawon wadde partager fami mun e to gor fof won ko immini dum tawa yimbe na may do non dum beddo don hunde ni ganduda vraiment ka ni hulbini me ko yettere Allah so tawi ayi ayade chapande jago mon neddo ko fawi kambe fo be keddi men ani 8 personnes a heddi hemen arti wadde an a hebi ko buri ko jilo ton da ho sabu ko ngurnam dam woni fof est ce que mi mod andi hande ko ko heddi kam hen ko ha mi arti hande mi wawi huccide e mon bor wawa haltude est ce que mod andi ko Allah moftinimi ala wi anda wadde deke den deke non won ko Allah moftinimi ko buri ko kebu yannomi ko tena wawno so tayi mi yettiima won ko ganduda ko fonno hebde mi ko heewi ko buri dum do wadde mod yettir dum Allah sabu won ko hebatama ko Allah wadatama dum wona bani adama sabu bani adama mo Allah tegi wawano fawde mi dum ala ko jomirado subhanahu wa ta'ala faymi dum wadde mi jabana modum modu welti hen no feewi ko artire kam do vraiment modu welti hen kadi modu dono musibe men yaabe hen on bibbe salalatunaabe bibbe sahil babinaabe e nyaabinenaabe murtenina vraiment ka e gambinaabe ha mali gor fu tan e yende mun ko gor fu kadi ngannduda ko intention mun ko imminno dum parce que min jodi hen gor fen hala situation mun holko imminno dum adi hen bibbe senegalay no ngannduda jab li jangube han jogi diplome dum doji munen en ganduda hande en bawno heddade leydi men he liggo sabu so tawi a jeewi jangde mabbe no be tampiri han neddo imodo wada déplacement ya ha nuwadi wala ha maro ko yidi yaade Espagne wadde won ko sabi en imme lawol pour yaade situation wadde dum wal ko sabi generation jeune generation yetta avenir ma fo mbada e jangde ja ha tonnoda e nokko ha dendina fof donc a ligge dum hande lamu gon fur wattu den hakkille wala jeunesse wala jangobe be watta hakkille kadi e immigrerji wonbe leedele be sabu so tawi jeewi wonbe Algérie won wonbe Nouadi won wonbe Libye won wonbe Maroc so tawi jeewi gurnameji dem du ngurata dam en hulbini hande hewbe ne biye maye geejeji sa jeewi e hewbe kadi e bibbe men nane prison geje parce que min yirum mi yimo ganduda on koy prison wonno danaka duubi jinna munena jeewdum ciki maye min potti minen jaade lawle minen gartide wadde ko yettira Allah no feewi may be be fof ko ko heege wala ko tamper wala ko domka wala ko holu marnga la no provision pour jouruji dum kam sare hay lawol kam fof dabbi ni al fur wadde provision e fof maram banan dum prepare wala ko programme wonno yara na hanir wala ay ndam min jaharande sabu so tawi neddo kam ayi a jetti wadde hunde jehra tan ko yaadundo nde min jaharnde min nouri nyamde amina ko min badi calculer han ko 2 jours danaka min nata en der 2 jours ha 3 jours o adan so tay ade yahay lawol ade welti an jeeta han ko yettiyade e ko fondo da wadde lewru ado wadde dum en nyalom gor ndiemeje de e nyamde nde fo min pijiri parce que min gandano hoddir o don ma yane amen e ko ko beydi wardi himbe be heega en hen kono kadi certainuji afiruji nani e geejuji he so tay a wana jom hore ko hangintama ni wewe parce que mi yi hen yimbe be ganduda vraiment ka wodat ko ndi lejjiro beddo koy munen en diam he so tay min jaawi tinde min ballir dum en won hen wobbe woda ko ndi pina subaka tawa baadi munen en sanji cikata cikata ko natabe ni danaka parce que ayen neddo so tawi a jaggi jungo mako anda tiko ko dole o jogi parce que so wicciri mama anda won ko natte mako jiyana do sanje hen ha maya wala sukurat e yesoma taw alana dum hay hay fere water pour wallu dum to woni do an gojada ko hore ma ko dum tan beydo to wardi himbe be ko buri hewde hen ko kulol sabu kadi neddo awawa arde hunde jida nadde hen taw rewana nan dum e nokku en heewi sukabe hande imurobe tan nata hen taw dewane ndiyam he dewane hay nokku bada jekki jekki tan jobo passu munen jolne wadde so tawi a yihi kulol en way jaggude hen warma ada wa wiide hen ko ganduda hore ma wadani dum wawa wadde dum supporter kange da hen keba hen problemuji ko dum buri wardi himbe be mais en personnellement dou don lewru e balle sap e balle nay fo ko no gududa min premièrement on ndeysande min keboy 15 jours de
mi lelinoma hande san hedde 4 jours parce que min mit sikano min wonano premier jaho rondo noy sehilam gorto ni wi'e sidibe ni jia ties yalla yurmo yafo sabu wonto min dewdi tayer wonno mi mur wonen ndiam he asa fois mod ara don ha holliri kam kanko ni ko yidi ho ngam wonde woni don duubi wari ha don ferruuj makko non cagal dey e jinna makko non ton waddi hen lawo fube ballama ronki wadde kanko ile tan o immo e fere ko wawa jewde no yimbe be dewirni est ce on way rawde hen mi mum a min horam ko dum addimi do mi an ka mo ka gorko modu kelifaata an jawar ko honis ko jidda waawir yarnaate hen ne so tawi a pari minen ko dum woni en ko on intention jogin wadde de mbay bokkundirde parce que hande wonko Allah waddi am hay ne min barata depart ne de wonno ko jom pamar dole min wallimo sakos makko mo jogi sakos makko en wadi nyamde min dogay leedi he saafuf o yanam imminamo ha to min ngari emin jolo do o jogi kulol sikki sak pour nadde her parce que min jetti tan beddi bagasam ban close en jangi nadmi jonno to be jirdira do wi kam aliw bi momi sirbe fo to gonda wadi kam ni jungo jagum jungo ko pod momi on kam min hebi wallide mo pour yo ngab dimi ngonton de pawngo mi de mbara halano dum bi mom sidbe o ari mom expliquer ko heewi parce que won ko mi ngandudire wi kam aliw ana yahra parce que bi mi ko tek mbira non wi no a yahra parce que ane do moj bi mi ala do hankani ala mi yahra ko Allah jogi mais vraiment ko kala mom ko heewi ko ngandoda jango so yottima pour wa wadde annoncer ko hebi mi kesa woni balle de san mbadi yatta Allah no feewi e der balle de nena mbodo yiyamo no feewi no jirata momini heddo wayar kono giryaaz woni hakkunde amen ni kono so mo yimo o mo jogi cross makko o mo rawni tal o mo do woni an balde tan baami kono cellal wada e amni ngimmi mi darimi jantume gambie o min ballundira pour al hali yimbe be situation yimbe no gonirni minen buri andude e min ballabe donc de imade mi balla dum no yari taw hankade nyamde de gasi ko ndiyam geccam min guri awa ala ko nyamda ale saw kan diam ge diam jara diam dam en haadi ni wi rok forcement tan jarita te awa forcer su te ya forcer tan diam dam jango ma adana cadel parce que min jehi haano min jarit dum ni ay yeb balli amen di fof pousa mbada putti hankadi balli di fof chance complètement ko ganda ko diam gejo waddum ha Allah wadi kanko ne desan o leli noddim wi adio garmi wi de dikna saf dire que de dikna woni mayde betti mayde ari parce que boyi nyamde mako o yi mayde mako ha parmi ah non si be horwi non ana yahan o yalla xamne ne alen andi mayde ari min to ngondo hankani yimbe be ne jaha stress uji ne kewi seydan fuddim nantu seydan nar hankani boneji kewi gorfo so tawi wadani maîtriser hor min way warde goddo parce que hankani ko gorfo wadat goddo ménager mon leli o noddan ko nodda tammi do hankade ne gojaami ko horam mi no gonno kon hankade gor fofu wadja ko hore mun ko nodda mi ayi ha boy to nodda kam do hawron kiti sehilam gor ho nan don wi kam aliu bi mi nam o wi sehil ma o yi mi molon o wi sidi be yi jimmi mi hankade ne chat chellal gal yehi ko ndiyam tan jaggi amen te hankade dole de natti ladim harun taw mo yi ken girna min fodi mo min badi ko min badar ko min beddi on dari min mo daara mo to min dewdi do e to ballu momi do e to walli kam do hande kanko yehirani sum yettima min holko fulmi halde woni de musimi kono non baydo ko jomiraado wadi ala ko bawda hen bawda tan ko duwana dem garama ko neddo mojjo mo duniyaago no ma Allah to tawi do buramo to e wido garama on guri ko mo fo holno Allah wada nan tan ha gummi do ne woni situation to min gonno do de ndeysan ko la har min burno battade sabu a jodo to miijuda ko immin ma ko miijuda ko podda wadde miijuda an ka suka ko immin ma ko e ko podda wadoyde ko hande gurnam ma hajja do tan gasna jaha tawa wonta yirede min ko dum do bonno me kalcilti mi jim ko liggornomi do mor wala débrouiller bor dañi hen seeda mor wala hen jinnaba mor wala hen kalmo Allah yidi mor wadana horam hande
bitulni men mo ganduda wana min wana nena wala rami wana babam wana minyam wana kam ayyehalon mo awawa noddudi inde ha neddo walluma don ko jomiraado subhanahu wa ta'ala ran waaw yaltina wolon o yaltini amen don ko gonga juud balde juudde nana yeso kono yumin gannu kadi duwa wonani hen sabu won ko ganduda dale won difficile do to gonata yaltinta ma do tan ko duwa vraiment ko duwa yaltina amen don keerido Allah dum do judde balde nen hen kono duwa en hen kala jaltudo don kala ko wawno wadde to jinna makko didi wala ha tati yo tinno wada fera wada sap sabu yaltude don webaani me anna jaharande won timdo e famima wala hayi ko rutina ay min wonno vraiment ka kalto bawmi wonde e aduna bor nyaagi Allah famiyam anda to gonmi e dow mum sabu hewbe en biya wonde so tawi a imminima dannalen e gede godde hota tintin famima hota tintin hay gor mi bon manki yadude do paske minute mi halde nena bimo min adiw kalto baw mi wonti 2 jours ananaanimi 3 jours ananaanimi andu koy tiadeere mo yam kalmo baw mi jiduti mo do jokkondirma e ma nena mi sudorama to gonmi mowna mi sudorama to gonmi paske ko yewami ko sun dañi en fo ndenda so tawi mi jodi mi nokku mo ganduda mi nanondirane mabbe jango so cedele kebi kam be ganda holno be badirto duwaw wadde no be gandire min bodo nana be habe joodi e balde be nananimi be gimme jonte wadde en wadi fayida sabu hande so be gandano so be nanon hanon be cikkar modane jam taw modane cedele mi haldi no be ma jettu no lawol wala heban halande mi haldan dum e nenam kono mi haldin dum e mawnam debbo mi haldi dum e mawnam gorko bimi be hankadi ni mi ari haado kono so tawi Allah newuni mi hebi ko jimmi ko bodi di bennuti ñene bennami deeno mi noddi mo ram gorko mi mo vraiment ko felli fi mod immo mo nyaagi hen duwa bo nyaagi hen kadi an ga gonda badana xam sababu ewana xam bon nyaagi kadi wona hakkunde men ene kala mi wona mo mbodo yaa o wi tam ko lawongo ko risk kono bayri ka cuhulel an getti intention hore ma pour wadde dum mo nyaagi Allah kadi yo Allah waljangi en bimo kala mo jour mo bada mi deparo kala mo mi no sifuri mawtin pour jango so tayi mi jodi ma haa mama gorbe nanani pour andagam ko imminno ham ko dum don no kala ndam ko ko walliri may e don dum wala o jeewi widam wara ya wala ay paske neddo so tawi suko jetti intention mun wadde hunde pour njaltinamo hen c'est pas webara pour njaltinamo hen webara parce que so tawi yihi hunde ko sa jetti intention wadde dum tawar ko tawara ka yidi sa yidi hunde non ko tinnata ma der ha neddo yaltinma hen ko webata wadde hay sinno joomun haali hen ko ganduda pour en wadma décourager halat hen ko ganduda taw en andi ko dum jidda pour wadma encourager duwana ma de Allah yettinta dum e me un mois o donné 4 jours le bini de hol gardo jetti mon donc croix rouge wala ko sapeur wala ko police espagnole ko hol no bu mordo don na ay minen ko de min demi ngoni don un mois 4 jours ni yimbe be fo jehi ha hedde 8 personnes min ngandi minen min cikanu ni ma min gour kad au moins 4 jours so tay beydinoma hen 2 jours minen foko hen min keddo kon de wonno Allah ko moj kadi ko moftani bani adam en be ko hay goto anda kadi min cikka ko min cikkano roki amen lana kane no hore mun ene no hore mun hedde gile wonno e lewru ha yettini hore mun to mi poti terde min teri hadi min terdo non min dañi hen askidaaji kewdi di ganduda don en hokki amen hakkillaaji kane e won wonbe laana be won wonbe hen be ganduda ni poti terde sabu batanaaji hedde didi ha tati birtimi amen ha defi taccidde hakkune amen e taccidde laana he Allah tan andi no wadirta ha danda amen do sabu min dari me laawu min ji bato en huccite amen ni en yetti kap ganduda to du kuccite amen ko hakkune amen tan emin ter emin luuka emin badani juude degen ko yettudo ko yettube kap e be daani daw ari ha foti rewde hakkun amen cikata ko an itti lanaka pawda bamti wallahi lazim konon min jeyi ha min teri leedi werendi 4 vert
de min terinde kadi min tawi don vraiment wajibe ko arus mabbe vraiment balli amen ko yimbe teddube ko kerecieji kono be jaggi amen be balli amen kala tan ko watte be balli amen ha hande min bayi huccide ni min kalde mo so mi fami ko lana kan nawi hore mum tan ha addi moni leydi wallahi hay gor arani e lawol he hay gor arani waldudo mon wona ko arus wona bo hay gor hay gor haa yetti leydi de yetti leydi ne minen fo hay gor wawa jipinde goddo saha dum do hankadin jipintuma tan ka diwat mu diwirta ko bandu garata parce que wawa tellinde ko ngal aral ha mel taylana he tan puka hore ma ay leydi talloda ket ne min telli don ne min goni don ko hedde mi anda holin er kon kam ko hedde betawe an min goni don ha nangi wul min keydi e min leydi don e channel mi batta mi baawa wadde déplacement ha Allah wadi tan neddo jahow ari tawi amen don ala e der amen won joginodo hen chaftal won joginodo hen cialal ngonduda kanyum buri amen saftude min jippi tan en yaha en yaha ayi wobbe yetti waddu men expliquer ben dokki dum en nyamdo hala ni wondo won wombe hedde geejto min de be ngari de ni ko der ndiyam hebe tayimi parce que to gon me nangi wuli tallimi horam ha dutirimi e geejje he hankadin no Allah wadi fo wadi non quoi parce que gulee kiwi natti wadi dum support mbodi heedi mi ronki ho jarmi tallirim ha ngarmi ndiyam hebbe fejje je ni piyami ena natin hala wadi tan to lelimi do tan ha yimbe didu timiam darmi wi tan wana asman ko yimbe jagum jungu mako bimi do ko holtono wi 4 ver kaldume mabbe taw mi ko langage goddo be kalata portugal le nanda ko kiriol mari de andi nimbe tan wana wasi nyamde woni warti woni mayete sabo e bimbe so tawi a nyamaani a mayat jodi be lewre 4 jours kam nyamaani sinno ko wasi nyamde waran no neddo taw no hande mi hala tan do wadde warar neddo ko jomiraal subhanahu wa ta'ala e mo balde mum gasi mare on no jaharonde on galano telephone on galano internet wala ko holno nde min jaharonde e min jogi telephone parce que minen fof kala joldo e lani he ala gondo hermo ala telephone ko goto burdo famdude samba goddo famdude keti o wonno ala telephone on dum holto paral tolla on ko 13 ans 13 ans on ko mineur mare la mo ka ala control ala lan en so tay on joli hen woni responsabilité lan be tan ko woni ko capitaine o di jogi be GPS be ganduda burbe andudi himbe be geej be tan baral kontinen jodde ga jodirde ni badiren ni ko heddi ko fofo jungo Allah ngati ron parce que jaado e lan ngam joli ar yewu ya ko ganduda anda ko risque gagner wal perte anda ma yetto anda yettota ko fof tan koy jungo Allah woni min kam ko gandum ko gede de fof pawdum dum koy jungo Allah mais on ja ha après telephone ay woni 2 heures donc don wala ko telephone aja men di der geej so tawi a woni ha der awawa hebde réseau sa pati mo wuro ma heb réseau mais to momi ta sa woni der atanka ala telephone aji mabbe dum doji di awa waddude contact ay goto sun fami far hanke dine pour mbadon signal dum fo ala e baro he ala e baro men de jitu non hakam ber ben de ngel no hol akoy mo mbaden mo non kambe yi kam ber vraiment ko sona de be ngari be jitti amen be ngadi ko lelnu de amen don taw kambe ne alle wadi be jii fedde mabbe hotel de wonno lana medi terde ton senegalais batti fedde mabbe batti don croix rouge be moni hedde takku geejjo vraiment de min jitti de ben ka be jaggi amen be noddi sapor be bismi amen tan galuda teddungal kulbiningal vraiment minen ko min bibbe senegalais nationalité hewbe en goni hen hedde 8 personnes de jaggi amen be balli amen be dandi amen be nowi men hôpital be badi amen rojoji be wonde amen haano min gimiri ton min gar senegal ni vraiment min jiyan hen Allah ko gedel gore tan musimi nomin goni leydi janandi ko min bibbe leydi wondi min gare leydi janandi min teddina min dokka gedal min kalfa min garda cikraran ko yimbe laamu gondo hakki Allah teddu ngangal no way forde ala ko mankira anan min gimmo do min jetta avion hamin garta aeroport senegal do min jippi gendarme ari jettudi amen ton nimi jetti amen ton ko auto police be ngarani be gaddi yow tan gimmo da leydi janandi gona ton sada so be nowma ko auto ji personnel be nowarma garta e leydi ma to podda teddinede wana e bitinani bitini to podda mawninede podda hokkede teddungal ma hurumma
ngara be palduma aéroport be barma autopolice ben owon gendarme gondo aéroport vraiment be joddini amen to be badi enquêteaji mabbe ha heddi 15h be bi yo min jaltu wana jolay ornen min no on gorfo galle munen ala be jaltini amen don ci karar han ko jaggonobe en gaccita te wonbe ganduda e minen artube won 3 personnes wonbe hen ganduda hakkilaji munen ko fujehi alaaji vraiment hunde musli dum do tan ina taga jeunesse wasa jodade do sabu be namda montu jeelan be gandama be miida won hen ma donku andide holtu kodi wala goddum be man mo ni rek be goppiri mon be bi won ja demin carte vert demin teri don demin tawi don ambassade carte vert min gimmi bobista min jehi praia min tayi woron aéroport min bal sabu suje bobista min jettu donku avion ha praia demin gari praia do ko don min tawi ambassade do o ari don wadi himbe mabbe gari don ene kala kecce ambassade do ari hujundire amen wi amen hol ko batton laade odon ja min de min tolni e monde ko le senegal min ligge mi won ambassade kaldu ma ko bi momi an den jamanu ma den e hande wona goto sinno ko hande o wonno hankima so hayso a wadal ko buri lan o an boy an ada tido hore jon sa ti lan bi momi hay hande sun yettima senegal mi yilano ko ngabito mo da ya o boy an ada tido hore mi anda hen bi mi ayin commission so tay on jidi jeunesse on attiyade laade he on jogot programmeuji mun yewon wallude dumen no liggire e leydi munen taw hay goto dañan ciadel ne odon goni minen mi goni leydi won jangube won do ganduda nan do liggeyaaji golle puudi badata wala liggo mbasa danji wala mbada demande liggey donc kon no joomo no joyto e leydi munen waawa wonde ni sumi rutti ma senegal hande mi hebi lan ko mi jaho do min kaddi min baali don ha weti be biya men wonde sumi jettima aéroport debbo goto mi wiya madam bo maarana min don no amen hopital fan wade ni nangabe ni min jettinde ko fenaande bonde min tawi don ko gendarme ari jettude amen to de jetti amen de no amen police gondo don gendarme gondo don dum do mabbe o be joddina amen don be badi enquête be kali ga be badi be bindi kaytaaji mabbe ha heewi min jodi min padi be ha boni yane amen hay battaani be gaddana amen kedde be gaddi don jewleedi janandi gaddanda battaani ma nyaama normal gona e doji moji ngara e leydi ma kadi be jagguma be tampinma be banna comme esclave be banna parce que dum non so tay yi leydi wonde be payima dum non fotani musema parce que leydi ma ngona hen be pawma dum do wadde leydi janandi so payima hen ka étranger il faut bada supporter vraiment honde dum don comme ni ci akh buri musema lawolam gol dum don ni ci akh buri marku demi e musema e der lawolam hen wallahi la ender baro he ender baro he o dum don ko mo maran ganda ana wawa yijidum be der bam be Allah wadduno kam be ganduda vraiment ka wonto min tolnidi wonto min dewi jehi hen ngacci sukabe be ngacciani sukabe ngacci jinnabe ganduda jinnamun en jakorino dum hande jehi gonta yiyede hay goto hay goski mun jehraaki saka ande to woni vraiment dum en jiya ko buri marku demi e der gurnam ganduda ko mi wonta yejjidi han afro nyaamon go a chaque fois so tay mi lelima image o don arti am mi ronkat andude ko gonmi e dow mun sabu hunde ko hunde mettunde me kadi ko yettirte Allah kadi ko Allah wadi dum holko kalnami jeunesse o tan wana hay jeunesse o kaldam ko eta o so bi jidi bibbe leydi mabbe natta wadde ko wayni il faut be gimmo e darnde be ƴewa ko futi wonde be bada be ƴewa ko futi fewnude be bada wana hala wana jodaade en wujje million ngaji en wada gede godde wodi bamtude leydi ala bamtar leydi min bada créer hunde min ƴewo jeunesse o no liguri ha jodo e leydi he bawo yide hen koy munen so tawi jeunesse o jodima e leydi munen jiyani hen koy munen ala sago be bada ko gartumi hen ko minani hewbe en biya wande ko wartade ko bartoynol e gedo godde yaade wiide hebdu hunde dum ko wartade ala ko yidde danji ko yidde mumtude ko heewi ko yidde situation mo ganduda en wura en yidi yaltinde hen famille mum dum tagi hewbe nati jettade lawol do vraiment ko neddo fof en nyaagi Allah danji dum sabu so tawi mi danyi mi hebi ina buri mi rewde e ndiyam sa tawi ayi hewbe en dewo e ndiyam wana kesho kan e be donki fodbe rewnudo be do ala paske hande jamon o tornima e nokko mo ganduda ko horam aɗa wawi jiido neɗɗo yumma e baba ni o wona caggal leydi o ronkanma hay hunde aɗa wawi dañde mawɗo miñi
wala kawma wala gede godde danya ha wayno leedi taw an handinani ma hay busam verma mi yidum kede lawole mi yihen asion ngaji di ganduda verma ka in wiibi pour mi rewato ganduda in wadi garantie mais ko yettere Allah quoi mi holliti yen hewbe mi holliti mo ganduda ko burbe takkade me mais mi jeewi ko be njaabi kono yobe gandu ko joomiraado subhanahu wa ta'ala rokkata goto fof so andino to rewi do walla to immi do wana immi tan dañi ara goto fof en rewe to ganduda so haltana mo dum andat won to rewi wadde min ayli umara nyaagi Allah rewande horam ha ko jino to mi ko mi danya dum jango e jango mi yibbe rewde don taw Allah en rokki mi mi walla be sab aduna o ko non ko dum wonno honde sim fami woni fami ma e ma walla e takki be mo mo kallano da dum ngam wallitma e lawol ngul ha be do wadde tawi newaaki mi hebi dum mona go wona di hebi yewru a hebi ni yewru de fami ma ko hebi mi hebi no yewti de mabbe kono so tawi no hande wonno hanki yewti tano e mabbe sabu hande a danyat chadele walla jida yeltude o mundi yewa gon burdo wonde fami ma ganda o cikka wonde so tawi a hollirimo o hawra hen dande o bonni tan ma dum walla kalda e makko wona fota wonde hakkunde mun onon dido o wada dum pasare aduno mo foranti ditina poddo tinditina mo foranti ditina dum wadde jarani wadde modo wadde hen modo nimsi hen complètement holko sabi modo hebi cadele modo woni gorko modo hollita mo ganduda taw ko neddo hono amni verma ko 70 personnes ben gonno me ko kambe ko be 8 personnes tambe dadbe hembe Aliou min beltan mam ne feewi ne feewi ne kalanda mino do histoire no yaari donc Aliou so tawi won ko jidda halde en kebani yewrude hen ar way halde ay ko jimmi halde hen tan wonde ko jeunesse o foti wallede sabu so tawi ayi wonbe do mi yi mo ganduda min joldi beedani kala min ji hami puddi hebde calede o daani weso mi andina mi heddo Senegal mi liggo o da yaltini kaytaaji mun diplomaaji mun en joggini darni holli ami min fo e laane wi modon do mi woni mi jangi mi rewi hen nenam ala fuf mo dariraake sababu ne jangdam ha hande mi dañi ko habanno am ko mi dañi hande modon do jogi dum mi ronki ligey leedam min mi maye geje burani mi hot Senegal so tay ay biido non wadde won ko sabi won ko acci ko ganduda o yida ruta ton hande est ce que ko tampi e jangne makko hande so hebi no do hande ligey maw ya wada dum hawma heddo hen kadi min modo fele be ganduda kadi jogibe parce que ayi hande hewbe jogibe en foti wallude suka munen biibe munen jehe Maroc wala jehe Nouadhibou mi yoban ma sa hebi lana mi yoban ma wala jaha Maroc mi yoban ma baton pourquoi an biye mo jibinna so tay wanna dum biye avion biya yo rewe ndiyam wadde ka jiddo ma parce que mi yi mo ganduda vraiment ka bamma ko passini mo e baton e lana bamma ko passini mo 400 000 yo jole la o mayi wadde mo warim hande mo jogi responsabilité o don foko bammo wadde bammo go warim sabu so tawi a jogi ada jogi mo ada woni cagal le biene rewe cagal ma ada foti wallude mo jango e jango so tawi o nahri ton wonto hedantama an alha ko jiyan dama alha ko jidan dama so wana yo mayo wadde yo mayo firti yo jolela no mayo ya wadde ko hekko yinno ko jinnado hebi il faut yibe ngartir hakillaaji mun ndi mo Allah rokki anda ko lubdo mo o rokkani ma ko je ko gondo e jewde holno podda wadirti holno podda gollirti minen ko min sukabe takos ko Allah jogi ko gasani kala cikkudo arsugo mum woni ko jungo bani adam juubi asukaji di ko jungo Allah woni kala jadaade her ma heb goto fof ko foti nyamde ko nyamat kadi cagaleedi mo Allah fesani ton hay sinno ko talle birbir anaf yaton wadde jarani hinyaade darani hunde verama gondo e lawol jiddo danji jiddo heboy ton mon nyaagi Allah yo Allah yettin dum yo Allah wadan dum lawol bural ha yetto e jam verama voilà ko ali wan wonno on jaram ne fi ni film ni jeldo do video donc ali o jaram ne fi kedi ok merci.